Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira mo moɗon biyeteɗo abdulkadir aboubacar taweteɗo wuro wiyetego mokolo on kofnama sosai balɗi vidéo meɗen en gaɗay to dow ko larani téléphone android vidéo ji meɗen ɗo tokkitini jippago dow pixel lab amma inchallah vidéo meɗen dow pixel lab jippoto jango to jam to allah lami ɗo hoddiri vidéo meɗen je hande je ɗuɓɓe sobiraɓe am ɗo ƴama ne ɗum waɗata ɗum heftira mot de passe kala mot de passe je meɗino utilise ugo ɓe majum ha téléphone ko nandani mot de passe irum facebook amma hidde komi limtanon abdou ouseni ta keso abon ha chaine meɗen je fasaha tv ta aboni a biɗana like nga hokkomin sembe min tokkaɗan ko vidéo ji majum gam ton doggata min on biɗantamin like on abonata ɗum mbarana min jokke sosai ha waɗugo vidéo ji majum ma ton no biɗanamin like on ɗon abona ha chaine amin je fasaha tv ɗum hokkana min sembe sosai min tokkaɗan go vidéo ji fere to ko laran téléphone android to machallah o ƴami o ƴamtino ɗum waɗata ɗum heftira mot de passe je facebook ko bo instagram ko an kam email adresse be ko nande majum o ejiti mot de passe man nden bo o mandaki mot de passe man o windayno bo ha ɗerewol ko je inayno hedi ego oɗo mari haje o hefta mot de passe majum to kadi mi holla non lawol no keftira mot de passe majum hoɗa ejiti mot de passe maɗa ta tokkake lawol ngol mi haɓɓi hollugo ara yana tawata mot de passe maɗa koyraɗa mot de passe jeɗi mais non joɗi ha téléphone maɗa a heftan ɗum ko da sañi téléphone a heftan mot de passe maɗa majjanta ko maɗa ko bo majjorta ko maɗa a heftan mot de passe maɗa a utilise boɓe majum mi hollinte bone arata modifié mot de passe majum inchallah to naɓi wonnugo kadi a nasta nder vidéo majum en yehi ndara vidéo majum iga fuɗɗam ha ragare to bandiraɓe on kofnama belanama hayruji ɗuɗɗi sosai ndare vidéo majum intro. bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira momoɗon biyeteɗo abdulkadir aboubacar inchallah hande bo mardani on be vidéo kesol vidéo dow no a heftirta kala mot de passe maɗa je a meɗino hutinirgo be muɗum ha téléphone android pat a heftan mot de passe majum lawol koygol ngol lataki ngol jangol ngam larugo vidéo ɗo iga fuɗɗam haragare habdu a abona ha chaine meɗen jeyi fasaha tv bana ni a abona ɓawata aboni bo taɗo lara vidéo meɗen a ɓiɗɗana en like mana ɓiɗɗa j'aime hollugo on ɗon mari haje vidéo ji majum kala ƴamol moɗon fu bo on ƴamta hedi les commentaire min bo min jabana on ƴami moɗon min jabon to on godi haje vidéo bo foti on winda vidéo jo mari haje min waɗana on hedi les commentaire on ballita bo on bindira be fulfulde ko bo be français ko bo be anglais inchallah to na be wonnugo kadi en nastan yen dara no ɗum haɓɓi latorago mot de passe maɗa je facebook a ejjitina instagram on a ejjiti mot de passe man na tiktok a ejjiti mot de passe man na ko bo je canal plus na ko bo je email adresse maɗa on a ejjiti mot de passe majum na be ko nande majum kala mot de passe maɗa je a ejjiti pat mi hollete lawol ne a tokkorto a yaha hefta mot de passe maɗa be koyɗum na be wonnugo wakkati inchallah aran man ni a wara tefa hunde ɗo maɗa paramétre téléphone maɗa komoe andi paramétre téléphone muɗum ha tawata to min da paramétre téléphone am bana ni to min nasti ha paramétre téléphone am bana ni sai mi jippo les be hakkilo ta jippake ha les ha feng a tawan ha ɗo windi google ha téléphone maɗa hedi paramétre téléphone maɗa ta nasti ha google majum bana ni sai a de'ita be hakkilo waddante bana ni sai wara nasta ha all services haɗo nasti ha all services waddante bindi ɗuɗɗi bana ni sai wara nasta ha deuxième bindi bana on ɗo yi'a ha ɗo windi autofill to nasti ha autofill so on de'ita be hakkilo bana ni waddanan on bindi guda tati haɗo so wara nasta autofill white google so on nasta ha autofill white google to on nasti ton waddanan on bana ni so wara nasta haɗo google password manager ta nasti ha ton a de'ita waddante kala ko a meɗino hutinirgo be mot de passe pat haɗɗo nda auto home camera remote monitor nda canal plus nda facebook nda google nda instagram nda startime nda tiktok to masalan mi ejjiti mot de passe am je canal plus to mari mi yi haɗɗo ematan mi hokka mi waɗa emprunté téléphone am to na emprunté bo mot de passe téléphone maɗa je a huɓirta téléphone maɗa ta waɗi waddante nda email ɗo ben96@gmail.com ɗo mi yejjitino mot de passe majum sai a wara iya ha alama bana yitere ɗo
to a ini hatton ni waddante mode pass maɗa majum a yiyan mode pass maɗa. To nda deuxième Abdulkadir 659@gmail.com ɗo bo tawari a yi haɗɗo waddante mode pass email maɗa ɗo fu kadi ko larani canal plus ɗo banni fayin tawari a nasti ha je Facebook bo a yiyan mode pass maɗa bana ni mi woli ko mi yejjiti mi wi'ay on modifier on yiyan ha edit haɗɗo wara on modifier mode pass moɗon to on yejjitino on sanja jon fota on yejjita to on effasan bo on effasa ha ɗo. To ɗo je Facebook non nda je Google bo bana ni ta nasti ha Google kanjum ma banaji to majum. Mawta lori fayin ha Instagram ma banni, Startime ma banni, TikTok ma banni on a heftirta kala mode pass maɗa ha jamedi no hutinirgo ha telephone maɗa pat inchallah. Be ɗo miɗo en assalamu alaikum warahmatullah. Ta yejjiti abonugo ha chaîne meɗen je Fasaha TV. Mawta on aboni bo on ɓiɗɗana videoji meɗen j'aime ngam hollugo on ɗon yiɗi videoji amin tokkadangon videoji fere dow ko larani telephone Android inchallah. E ha fahinta bo kala marɗo haje video pat o windana min video jo mari haje min waddana mo ha les commentaire video ɗo nden bo to woli ƴamol moɗon on windana min on ƴama ƴamol moɗon hedi les commentaire min jaban ƴami moɗon to Allah lamiɗo hoddiri ɓe ɓaddi ɗum na ɓe dayi ɗum. To nangi ɗum waɗa video min waɗa video, to nangi ɗum waɗa bayani bo min waɗan video min wangitina bayaniji man on lara bayani jam ko moye hefta jawabu muɗum inchallah. Kadi bandiraɓe assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mo moɗon bi'etero Abdulkadir Abubakar machallah. To bandiraɓe video man timmina to machallah on gettama on gelanama hayruji ɗuɗi sosai. So tawi fotti ha video je yeso ta abona ɓiɗana en like a partage ana sobira e mana. Ma salam.